ayi baba leñol Mamadou Samba Diop murtuɗo ngari cile leydi Hammadi cilbe ƴiwole goto e taniraɓe Hammadi Kunde Dewo Kunde ɓooyi Kundo o wi tew bani adama ñametake ƴiye mum ngoletake ƴiƴam mum yaretake bani adama yettetake yennetake ko golle mum tan kaltete so ɗe moƴƴi ɗe kalama wiye o yetti so ɗe boni ɗe jangtama wiye o yenni nane wendogo ko on mo mbiyammi bukkel ngel kewe ndoki Elhadji Baba Mal e film mum Wakanda joni e bereɓe he ko Oumar Sy e film mum Les Tirailleurs en gonirani haalde filgo lefol ngol hono tournage film o en gonani e haalde lowdi ndi jiɗɗen ko yen battu hakkille e ɓernde nde o jogi e anniye mo o jogi e cuusal ngal o jogi e filde lefol makko walla film makko Les Tirailleurs tawi koye ɗemgal makko Pulaar o holli en holi kanko o holli aduna hoto ummi o holli aduna holko woni ɗemgal makko o holli aduna cosaan makko kono enen ɓesgu fulɓe o hokki en windande e aduna ayi guelal ngal Fuuta Ndiaye Saydou Amadou ngari jiinga o wi yidde hoore mum ha tabita ko e timmal fasnade gendi mum ha sella koye neɗɗagal rende gandi mum ha hisna koye cagatagal neɗɗo wawa yidde hoore mum ha tabita fasno gendi mum ha sella reena gandi mum ha hisna tawi anda hoore mum